mulo bodiyati dum woni cerno wi ko seeda tan halata hen holi dum wonde ko jiyata e dine ko fof ala hen gedel gotel ina wadi dedo gande didi dum woni taqdisul ruhiyati e tanzihul ubudiyati taqdisul uluhiyati e tanzihul ubudiyati taqdisul uluhiyati woni sennude alliyankagal allah jida e jati allah de alliyankagal allah e jida e jati allah jati allah awawa sennude dum ay fotani ayataki ton haadete tan koy alliyankagal allah ko alliyankagal allah senna jati allah dum wadi o wi taqdisul uluhiyati sennude alliyankagal allah ko gandal wa tanzihul ubudiyati labbinte macungaagu dum ne kadi ko gandal dum non kala saturima ko non ka non diida an ganduda a anda saturima turde de haali wande deweteedo o asenni dum ande wo o alabbinanimo wande ko goka dewo mo dum alabbini dum dum non ko golle fa ko ni way ko dum tan o watti hen on misal on tan bele ganda dum eywa dum ne kadi ina jogi nyaawoje na waylo hen hunde fuddoto koy neddo o faye Allah hen hunde fuddoto koy Allah faye e neddo o adi hen hunde addoto koy neddo o tawa ko labbinde macungaagu makko addoto o rewda hen sennude alliyankagal Allah dum woni astaghfirullah ko heddi ko ko sennude serare Allah ali uluhiyya Allah alliyankagal Allah sa gayni labbina macungaagu ma dum woni Allahu akbar e gede baade non hankadi e der diine fof ko non way cerno subhanallah dum wadi o wi neddo so tawi nani ko meeda nande meddo nande haala nani ma sa haala nama ko meeda nande ka meeda nande meddo nande haala nani ma neddo rokkira haqqille tan ko yitirde dum gede ko ha tan baden fere jiito en be do jiyabe Allah ya andu so neddo yita neddo julat wiyata ke julata kono hebata natija gasowo woyndu sa ñalli gasde han nge muti pinira ubude ko gasnoɗa ko kadi janggo kadi ka gaska ha nange muta sa fini kadi gubba wiyatake a asani de kono ɓoyta ndiyam so jiitani ɓeɗo en juulat en korat en mbaɗen fof kono ɓernden meɗen nde yettoyta ko Allah ɗum noon wonno ndiyam ɗam ɗum noon wonno ndiyam ɗam batu o juuti yomi haɗɗo tan yo Allah won ballo yo Allah wat en julɓe tijani yankoɓe to haali e cheikhna Ahmada Tijani radiyallahu taala anhu wonde cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ɗo woni e nelaɗo Allah ɗo ɗon ko nelaɗo Allah tan andi ɗum nde wonno nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde yitirta e makko accimo ko ha o yiili dendangal ahlullahi en ɓe se anduno Allah ɓe fof khutbuji ɗi fof goto fof o yehi to mum o ƴetti ko dañi ko dañno e makko ko o ƴetti ɗum ɓe goni wasila makko faade Allah faade nelaɗo Allah kanji fof kamɓe fof ɓe goni wasilaji makko faade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam goto hen fof tottimo ko jogino ha darnimo nden ɗon darde hoolimo ko nden noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yiitodiri e makko wimo ɓen ɗon ko seremɓe ma ko gonga hakkude maɗa e am joni noon ko guittunoɗa toon ko nan toon joni koko am ko mi wattuma e am mi nema needi am
mi andin ma gandalam mi wadma to am to wadi mo to makko to non ko don o wiyata so wana nelado Allah anda dum nana nelado Allah anda ko heddi ko soklani firde yo Allah wad en tijani yankobe jahi nabil mustafa wa ashabihi allahumma salli ala sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam jangot alquran السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تذكرت وقفة رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهر أصحابه رضوان الله عليهم الذين هم أصدافه صلى الله عليه وسلم أو أصداف درته صلى الله عليه وسلم. من جودي دندي سفتنيمو درغول نلادو الله صلى الله عليه وسلم وندو ديمو اي صحابات مكو نو وندرنو اي مكو نو وندرنو اي مبه صلى الله عليه وسلم انو وورتنو اي مبه يارنوني جتايم بي فتلينكو تخواي يرنتبي صلى الله عليه وسلم kikana mo sahaba mi nimudan dunde ñom ak nimudan ande ñom jataayam bi fatalil na ko wa kana sallallahu alayhi wa sallam yaqifu waqfata ad-da'i ila Allah subhanahu wa ta'ala bikulli ma fihi min al-quwwati wal-azmi wal-hazmi sallallahu alayhi wa sallam ciarno wi kanko nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam amo darasuno wondude e sahabaabe makko be e noddudube faade Allah subhanahu wa ta'ala wondude hen non e sembe mo ngannduda ko sembe mawdo sanne kala ko waano hen e sembe e dadungal e pellital noddudube faade Allah subhanahu wa ta'ala yaana ne namo min nabi sallallahu alayhi wa sallam dana taxaw taxaway bi ci kanam sahabam yi ci mbolem takkayum ak mbolem dogum ak mbolem takkum yep mu def ko ci taxawayam bi wa badala juhdahu sallallahu alayhi wa sallam fi ta'dibihim wa ta'limihim وفي هدايتهم يعلمهم ويبلغ إليهم رسالة الله سبحانه وتعالى ويبين لهم أمر الله سبحانه وتعالى لما نزلت عليه هاتين الآيتين ايوه وفي كان قد الله صلى الله عليه وسلم وسيراني إنه ده صحابة المكبة أندين ده enedebe e kadi feñinandebe de ndangal ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirebe e jamiroje makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko nelaato Allah sallallahu alayhi wa sallam o meeda sey dum janginndebe e tanjindebe de do gede fofu
e fewnude be e neede be e neede be hakkunde mabbe e Allah subhanahu wa ta'ala e andinde be kadi dendangal jamirooje de Allah subhanahu wa ta'ala telline dow mabbe nde Allah jippinta de do ayeji didi de o yidi halde kanko ciarno mom sandi sallallahu alaihi wasallam ciara muni mom nazalat hatani lamma nazalat hatani الآيتان عن طريق الوحي من الله إليه سبحانه وتعالى يقول له ويأمره بأن يقول له ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة وجادلهم بالتي هي أحسن. والآية الثانية هي وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. هاتان الآيتان هما زادا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفره للدعوة إلى الله ولتربية الخلق ولتبيين أوامر الله ولتأديبهم ولتزكية نفوسهم ولتطهير قلوبهم. تشرنوي كانكو نلاد الله صلى الله عليه وسلم ده الله سبحانه وتعالى جيبني مكو ايه قران مع الله سبحانه وتعالى ويتم ادع الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه ويامر نلاد الله صلى الله عليه وسلم وند يند فاد الى ول خليفه مكو وني سبحانه وتعالى ونودر فادي غولدو لاول او هوترو هن حكمه ويته نيانيال اي كدي وموعظه الحسنه اي واجو بوردو موجوده اي صفه واجوجي او وي كدي تي دي ام